Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde e moɗon oɗo subaka altine hande ko wiide on tan yo Allah waɗanen jaame kisal ha ittana en oɗo boros wiide won kadi bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon no dañi ton ɗum subaka foof goto foof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe gam dañde duwaw yuppo e Sénégal yuppo e aduna o foof ko banimen debbo Aissata Ndiaye ne wonde bonum gorko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma mbanimba Aissata a salmitama a salminama e subaka he a ñaganama Allah moƴƴere hande a waɗi masque eyyi hande mi waɗi masque Amadou tawde wiya ko port masque obligatoire donc koma hunde yamiri ala sago hande mbaɗa ala mbeɗe haɓɓanno kono hande wonko natti hen wonko natti so obligation natti wadde ne wawi ne gasatawma en gartu hen sala jiɗi ɗon tigui ɗum ɗon ko noon ko salminde yeeɓiyankoɓe men ɓe ganduɗa en jeewamaɓe no fewi eɗe balɗe ɗiɗi yettudeɓe kadi jarudeɓe e kala subaka no gowɗen wadde so wiide tan ɓe jarama ɗum ɗon noon ene gasata e waɗi résumé foof sa wi neɗɗo jarama tan presque ene wayno en ngala ko ɓuuri jarama wadde ko a jarama mbiyetenɓe ɗum noon ko wiide bisimilla mabɓe e romiɗo mabɓe jayndeji e o subaka noon tigui Amadou wadde ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude Aissata ko toɓɓe ɗiɗi woni cuɓogol mo ganduɗa ko général François Ndiaye e gardugol hono goomu force covid 19 ko noonne kadi eko yowiti e oɗon boros coronavirus ha tengti noon e won neɗɗo mo ganduɗa o ɓeydima walla mbiyen woni yimɓe ganduɗa ɓe ɓeydima tigui e sankinoɓe ɗum ɗon kadi ma en gartu hen ko ɓuuri yajde e nder jayde ɗi noon tigui Amadou hande ko jeyɓe ɓe jonta ko noon tigui jayde le soleil udditto damal jayde le soleil oɗo subaka hande ne wayno wi tan ko opération du force covid 19 ɗum ɗon noon sen paami ɗum noon ko goomu ganduɗa ngu hoorejo Macky Sall darnino ɗum gam kay ene wayno o lelnude hen walla ƴewde coppere ɗe ganduɗa ɗe ko tolniɗe e ujunere milliard e haalis meɗen CFA ngon goomu noon dañi gardiɗo kesso wiyete ko général François Ndiaye ɗum ɗon noon kanko tigui suba gam tigui ɗowde nguɗo goomu wiyetengu force covid 19 l'observateur jayde groupe Futurs Médias koye on ɗon fannu tigui arti ɗum noon ko gam tigui ene wayno moƴƴinde ko yewti ko e nguɗo goomu wiyetengu force covid 19 François Ndiaye oɗo général mo ganduɗa kay hande no jayde wiide ko général division tigui jayde wi ko soldat mo ganduɗa o kay ko mo gueɗe mantiniɗi kañum tigui suba gam tigui folde o boros coronavirus ɗum tan ɗum tagui noon jayde wenciti konngol ngol so wiide wonde ene wayno ni ko machine demowo kay oɗo saaha hetti yesso kono kadi nayyi ketti caggal kona ɗum koyne tawe hen Sénégal limi mayɗo nayabo ene wiiri jayde nde tawi noon ko gorko mo duuɓi jeegom keddiɗo e boros coronavirus kanko de o honno ko toon to Keur Massar kono tan o wonno safrede ko toon to Fann ɗum saabi noon jayde nde limte oɗo saaha hande Dakar kay ko wuuro ganduɗa gonnodirtengo épicentre to banggue covid 19 on virus de ene wayno o saaha hande naate leeɗe ko wayno Médina Plateau Colobane Fass kam Gueule Tapée woni ko jayde hande arti oɗo subaka jayde vox populi nden ɗon jayde ne wayno Aissata arti koko yewti ko e ko kalanɗen nane e fuɗɗode roɓino men jayndeji ɗum ɗon noon ko gam tigui haɓade laygol ko yewti ko e ngol daɓodiral communautaire ko wiyete transmission communautaire e oɗo virus corona ɗum ɗon noon jayde wi tan oɗo saaha hande haɓɓude masque ko alay saago saabi noon bandiraɓe ji enene koye meɗen ñalawma hande o en kaɓɓi masque ɗum ɗon noon koko yamira ko wiya alay saago jomum haɓɓa masque ɗum ɗon noon jayde ne sifo ko mo ganduɗa ko jagoɗɗo tambiɗo gueɗe nden ko leydi Sénégal woni ministre de l'intérieur kañum tigui ne wayno darni on ɗon arrêté so wiide wonde nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko plage uji publique kono kadi e gollorɗe ko wiyete administration hani e secteur privé e banggue jeygu hani e banggue yaaha garta hono transport kono tan jayde ne siftina wonde Aly Ngouille Ndiaye de ne wayno reftani so wiide wonde e plage uji publique ko wiyete ha joni nokkuji laabi ɗi ɓornugol masque ko alay saago kono kam hatta ne wayno jayde arti en ko ɓuuri yajde kono kadi nde arti e cuɓugol général mo ganduɗa o saaha hande ko François Ndiaye kañum tigui suba yo ɗow ɗeɗo koppareje tolniɗe e 1000 milliards e haalis meɗen CFA jayde arti kadi e nogas joyyi tawi ko yiyaɓe e hesɓe e oɗo week-end tawi hen jeeɗiɗo ko transmission communautaire jayde quotidien le quotidien nden ɗon jayde ne wayno wi tan ko daɓodiral communautaire Touba Mbacké ɗum ɗon noon hollitama hande kay ko lawol ngol ganduɗa ngol ina addi kulhuli no fewi jayde wi tan noon ko ñawɓe ɗiɗo tawi ko jeeyaɓe Mbacké kamɓe de ɓe keeɓi oɗon boros ko toon to jeere witende marché Ocass tawete koye Touba saabi noon médecin chef régional o wiide wonde kay oɗo saaha hande alay saago ndeɗo jeere udde ko noonne kadi yaaha garta hakkude ɗen ɗon guure ɗiɗi kala yo udde natta yaade beele daɓodiral ngal ina usto
libération nden ɗon jayde wi ko Sénégal ne wayno heeɓi tigui limi nayoɓo neɗɗo nayoɓo ganduɗa ko keddiɗo e ɗo mboros coronavirus ko noon kadi hawri koye capanɗe tato ko wiyete cas transmission communautaire covid 19 wari kadi no jayde wiiri kono kadi oɗo saaha nana jokki tigui ha joni laydi e nder leydi ndi hollitam ni wonde on keddiɗo hen hanki ne wayno jeeya ko toon to Keur Massar omo yara e duuɓi capanɗe jeegom e jeetati o wonno safrede ko toon to hôpital Mbo Fann kono kadi jayde wi tan ko yimɓe ɗiɗo ne wayno tigui keddima e oɗo mboros koye nder balɗe ɗiɗi jayde arti hen ko noon kadi hollitama ni oɗo saaha hande won ka kesso to banggue communautaire yiya toon to Guédiawaye ɗum saabi noon hande ko kulali e ko kulhuli e jiiɓor teska e ngal ɗon leggal jayde las quotidien wi tan ko saaha hande limore nde banggue ne ɓeydiya ha joni montude walla mbiyen ngabbude to banggue oɗo rafi daɓodiral communautaire transmission communautaire Sénégal noon oɗo saaha hande nana tigui masque no jayde waɗiri photo mo ganduɗa ko hoorejo Macky Sall e hello tati e nde jayde kono kadi ne tawi hen nogasen joyi hesɓe tawaɓe ne gondi e oɗo mboros e oɗo weekend mo jawtuɗen kono kadi hen jeeɗiɗo koko wiyete transmission communautaire caggal ɗum jayde stade ko ɗon tigi uddata roɓindo men jayndeji Aissata oɗo subaka hande jaynde waɗi ko namdal beele ko Messi walla ko CR7 Cristiano Ronaldo holkay ɓurɗo hande matinade e oɗo saaha mo gonɗen jaynde hokki noon kongude mo ganduɗa ko le roi Pelé no noddirte ko noon kadi e jeego Armando Maradona Zinedine Zidane e mo ganduɗa ko David Beckham ɓe noon kala o saaha kollitama kay yo moni kala yo suuɓo walla mbiyen yo mbaɗɗo woote gam tigui suɓade hol gonɗo hol ɓurɗo matinade hakkude Messi e Cristiano Ronaldo kono ɗum kone tawe hen wera baro teddugal leydi men Sénégal wonnoɓe ɗo ɗum ɗon noon ko légende de la tanière no jayde wiiri ko Mbaye Fall ɗum ɗon noon de wimo tan ko les princes de Demba Diop kono ɗum ko noon e wiide makko saaha mo fetanno omo kay ene wayno yerodire e Messi walla e Cristiano Ronaldo kono kadi o arti ha joni e yerodire e demo hakkude omo ganduɗa ko El Hadji Ousseynou Diouf kam e Jules François Bocandé o arti kadi e ko wonno nden woni kay e wiide makko to banggue équipe nationale du Sénégal so tawi ɓe petta prime du match so tawi ɓe gagnima on saaha Aissata ɓe dokkerno ko temedde joyi mbuuɗu ɗum ɗon noon wona hande kono ɗum ko noon o arti e CAN 2019 ɓe nodɗo o e wiide makko noon ko Sénégal tigui fonno ƴettude oɗon coupe d'Afrique noon tigui Allah hoddirani hodde Amadou caggal jayde stade en udditu eɓɓore wonde anden eɓɓore noon Amadou ko kañum woni banggal fait divers walla mbiyen gueɗe rendo noon haade en fuddade subaka foof ma en gara noon e laygol rafi oɗo e nder leydi meɗen Sénégal Amadou hanki noon ene anda ko tolni capanɗe temedde tati e sappo e tati test uji waɗama mana temedde tati e sappo e tati test waɗa hanki ko sappo e jeeɗiɗi garti hen dañi rafi oɗo coronavirus ɗum noon sappo e joyoɓe ko ɓe ganduɗa ko kawuji contact wiyete ɓe ganduɗa ni anda dabɗo ɗumen kono kadi ɗiɗo heddiɓe ko kawuji communautaire raɓaɓe te gandaka hooli dabɗo ɗumen ɗum noon koto Derklé e Guédiawaye ɗiɗon kawuji ɗiɗi communautaire jiita ɗum noon jeenayo celli ha kote galleji mumen ɗum noon Amadou guila rafi o fuɗɗi ha joni temedde tati e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi jiitane dañi oɗo rafi e ɓeɗon noon ina jeeya hen temedde ɗiɗi e nogas ɓe ganduɗa celli ha kote galleji mumen ɗum noon hanki ine anda ina tolnino tan e tato wasɓe pittali mumen kono Amadou ine ƴewtinda ɗiɗo pawtima hen e wasɓe pittali mumen e oɗo rafi mo ganduɗa woni coronavirus goto jaltinaɗo leydi ndi ko tolni temedere e capannayyi e tati goni ɗo joni safrade gonde oɗo rafi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ko hanki Amadou noon kawuji communautaire ɗi ɗo joni ina tolni e capantati e jeeɗiɗi ha saabi tan ɗo joni wiyede goto fo yo habɓu masque muɗum ɗo woni kala surtout noon e galleji liggorɗe e ko wayno Amadou eyyi ko ɗum avertissement Aissata yo bandiraɓe paaɓe ganda ñande hen yewtere hoore leydi ndi woni entretien mo wadduno e France 24 e RFI yentude hen kadi aussi e TV5 Monde eɗen gandi o hollitino wonde wonno mesure aji kewɗi ɗi ganduɗa ɗi hande nana e tabal omo ƴetti ɗum pour omo heeɓi gam ne wayno lelnude ɗi fawde ɗe tabal yamir ɗum yo ɓiɓɓe mbatt yo ɓiɓɓe leydi ndi mbaɗ wadde en paami
koye avertissement gonɗen kadi mbiɗe ɗamini ko dernier avertissement hono avertissement gonɗen wonande ummorade hooreji leydi ndi e laamu ngu fof ɗum ɗon noon ko wiide yimɓe alay saago ɓorno masque e banggue gollorɗe ɗe e banggue administration e to banggue privé e to banggue transport e to banggue gueɗe mbaɗe noon ha e jeereji e ko way noon wadde firti koye dernier avertissement gonɗen so tawi ɗiɗo kawuji hono transmission communautaire darima a fala kalam ko ɗum yiiɗa so tawi wonno wayi janggo e jaam yo yimɓe pam hankkilini ala ko jojjiɗo so wona wadde yimɓe confiné manam heddade e galleji ɗi jamma e ñalawma subaka e kikiɗe wadde ko enen ɓesguji ɗi poti ɗoftade ko wiyete ko mbiyanno so tawi ɗoftanoma guila adana en jettota ko ɗo jettiɗen hande ɗo wadde noon laamu liggorto ko table étape par étape hande o gonɗen koye étape presque dernier avant que en monte e oɗo étage wadde yo yimɓe foof gandu ko kañumen ndentinte kadi ko kañumen ballete e oɗo boros mo ganduɗa hande uddi hakkillaji addi ganum hulɓini no fewi saabu en jii nder balɗe ɗiɗi yimɓe ɗiɗo tawtiɓe tato heddinoɓe hen ɓe goni joyo hande leydi sénégal ne lima mayɓe wadde firti ko hunde wona cakan Aissata hunde wona cakan Amadou tigui te ko rafi ganduɗa nanɗo e nder leydi meɗen sénégal nani afrique nani aduna o foof joni noon heddoto tan ko mbiyanmi saaha foof woni neɗɗo o ƴetta responsabilité ji mum Amadou anda ɗum ɗo ko rafi mbeɗe foti tan dogde ɗum te ko wiyete yete neɗɗo so nafoore ne wooda yo taw aɗa tawtore nde ɗon nafoore kono so tawi neɗɗo o Amadou hande woppi walla welsidima ko wiya ko hande ha rafi tawi ɗum hen raaɓa woɗɓe e woɗɓe te anda ngol ɗon dabgol hoto haɗata te ko rafi mo ganduɗa hande woni rafi musɗo ko saabu musiki Amadou nani fuddori tan so goto dañi ɗum e galle heddiɓe foof ma jaltini e galle o nawe banggue goɗɗo te hande mbeɗe sikki sinno ko wayno sibiru no wirte ni wolli wiye ko malaria ɗum ɗon Amadou koko ganduɗa so neɗɗo ne safro sohlani yaltinede galle so tawi yeehi ha neɗɗo ko wiyete cas contact jaltine galle nawe mbaɗe confiné a tawata ko oɗon rafi jiiɗani rafiji ganduɗa ko kañum wonno ɗo saabu wonɓe ganduɗa Amadou e koye mumen nangui tan ko yete oɗo rafi ko rafi mo ganduɗa yete eyyi gonga tigui ina safro kono rafi mo ganduɗa no raɓirtani ina hawni e juuɗe rewata banggue goɗɗo rewata heddi ko yimɓeɓe ƴetta responsabilité ji mumen woni masque to mbeɗe yalta yomi habbu somi natti yomi soodo juuɗam ha laaɓa mi itta masque am mi fuɗɗo joƴƴinde saabu hankkadi noon Amadou natti wonde fijirde kono natti wonde jaleɗe haade yimɓe yettade e uddade guila subaka ha hiira saabu ayi hande ne amin mbawi tottirde yeeru e Mauritanie hande ko yeeru so tawi wiyama Mauritanie dañnoɓe toon corona caframa ha celli Amadou e waddeɓe kadi félicité no fewi ko ɗum yettere Allah no fewi ko ɗum yettere Allah haysono tawi ene gasa certain observateur wi kañumen jaɓani walla ene jogui hen doute manam hakkillaji en manquideji kono kam hatta ɓaade ko autorité ji kañumen mbaɗata publier en même temps kañumen kadi aussi déclarata gasi donc no way wade fof ko noon jagguirte eɗen mbaɗaɓe tan félicité surtout no mbiɗani kono kadi eɗen koyɗito walla eɗen ɗamini en même temps leyɗele goɗɗe ganduɗa hande en gonde oɗo boros kañumen jalta jour goto ñalawma goto mbiye wonde alhamdulillah ko wonno ɗo hen ko yalti ko noon kadi no yaltirnoon e windere nde fof saabu Aissata hunde koko sohla kadi en gandi paaden koye lewru korka te so tawi hande o couvre feu wiyama ne artiri e banggue goɗɗo hono noon président wirno ñanden ene ngabbitine dow c'est à dire adde 18 heures ha 7 heures du matin ha so tawi jettaki ɗon en tout cas ko ɗum caɗele mawɗe wonande yimɓe ganduɗa ɓe ko faya koye korka e gueɗe mbaɗe noon wadde haade men yettade ɗon moƴƴi ko yimɓeɓe ne wayno ɗofto yamirore ne wayno fawade e dow table nde noon tigui Amadou goɗɗum ko fawa e dow table kay woni nomination mo ganduɗa kanko woni général François Ndiaye kanko général François Ndiaye noon Amadou joni kala ko faye koppareje ɗe ganduɗa ete ko kañum faye haare ɗum oɗo rafi biyeteɗo covid 19 ma taw fawa koye juuɗe makko Amadou ko noon eɗen keewi yiide ko wayni Aissata eɗen mbawi tan ko ɗum riposte mo ganduɗa o hande o hono mawle ndi nana eto jabade yimɓeɓe eɗen gandi ko ɓoyani ko on mo ganduɗa ko Mansour Faye huccodirine jayndiyankoɓe ne wayno gulali kewini hen to banggue cargol kaɗo guura woni hemnude yimɓeɓe eɗen gandi foof jeeya koye force covid omo ganduɗa ko 1000 milliards donc noon o huninoma kanko ɓaw leydi ndi mawo suɓa ndeɗo mo ganduɗa ko leleyude ajjude mo wonanani hay Samba wonani hay Demba ɗum ɗon noon eɗen ɗaminnoki ni kanko général kono tan sen paami histoire Sénégal ne wayno ko hewno eko yuɓɓinte to banggue ko adduno gulali
kulari opposant ji ne mbiye o fotani wonde ko o foti wonde o yo itti o yo waɗi laamu ngu heewi addude ɗon ne wayno ko général mo ganduɗa walla ko neɗɗo baɗɗo ko yuti koye arme ɗum ɗon noon ne wayno hawnaki kay seeɗa saabu ko sen duttirima caggal ko ɓoyani koye 2019 ene wayno ko général Nia kam tigui suuɓa yo ɗow ko yewti ko e ko wiyete ha joni dialogue national eɗen gandi ko way noon kono kadi hande so tawi oɗo force covid mo 1000 milliards so oɗo kadi général François Ndiaye no mbiɗa ni ko janjaɓe jonta wadde ni ɗum ɗon wona ko hawni kadi ko hunde fonde wonde saabu on ɗon ko arme gogo nedi ndi ɗiɗɗiɗi waɗani dawrugol tati aussi ne wayno gandi ko lawol e gonga hokka poɗɗo hebdo kono kadi jiima oɗo 1000 milliards saabu 1000 milliards famɗani Aissata so citoyen lambda walla neɗɗo mo ganduɗa ko baɗowo politique hokkama ɗum ene gasa o wasa rewde lawol kono eɗen ɗamini tan ngol ɗo cuɓugol neɗɗo mo ganduɗa o vraiment Sénégal naɓe ne gandimo saabu ko kanko ne wayno mo jeeya e yuɓɓinno ardinoɓe opération gam ittude mo ganduɗa ko Yaya Jammeh ɗo ko ɓoyani ko wadde ko neɗɗo mo ganduɗa o vraiment Sénégal ne andi ɗum kadi eɗen ɗamini kadi aussi ko rokka ko machallah ma ɗum rew lawol no hannirta ni noon tigui Amadou ko ñagade tan yo Allah rewnu lawol kono aɗa Amadou banggal politique leyɗele meɗen kam hande sa ƴetti mo koleɗa mo ganduɗa woni koye sarama a totti ɗum ko wayno kopareje tan haala hewat fala budda haala hewat ɗum ɗon noon ene ƴewtinda e nder leyɗele meɗen saabi ɗum noon Amadou ko no politique yaari leydi men ni saabu hande wiyete ko so tottama politicien aɗo tottude ko militant ji muɗum manam yimɓe muɗum ganda ene wonda e muɗum hayso tawi jogorani yarude noon hande jiyandeli yimɓeɓe ko noon tan yarata wadde ko wayni hande koko ganduɗa ina yonne ina feewi ko ganduɗa ete yaltinama e juuɗe politique en fawama e junggo goɗɗo mo ganduɗa hande jeeyaka haydara e ngal ɗon banggal ko hunde wande fayida ko no mbiɗani tan en joni ɗum en tout cas eɗen ɗamini kadi kankone en tant que rewdema information en plus e needi gueɗe mbaɗe noon eɗen ɗaminima foof rew lawol poɗɗo hebdo heeɓa en tout cas mo fotani hebdo kadi aussi wasa hebde no mbiɗani ni so tawi wannoma hande juuɗe politicien ene gasa joomum ƴewata ko rewɓe caggal mum ɓe ƴeewa kadi aussi ɓe ndewani caggal mum ɓe ɗum ɗon noon woni ko hulata e jogo e gueɗe saabi noon oɗo kam mo ganduɗa hande eɗen ɗamini hay goto rewani caggal mum to banggue politique en tout cas eɗen ɗamini donc noon ma gueɗe ndew lawol no fewi eɗen mbiyamo tan kankone yo wattu hakkille no fewi en tout cas noon tigui Amadou wadde ko wiide tan yimɓeɓe yo ɓuur tinnitade bornade masque uji mumen saabu so wiyama masque ene wawi wallude yo neɗɗo wallit hoore muɗum te hande masque uji ɗiyete woni ko ganda sattani nani ɗo woni foof goto foof hande ne foti jogade masque muɗum surtout masque uji ganda wiyama hay masque tissu ne moƴƴi so neɗɗo gayni woppa ha laaɓa liira ɗum noon Amadou ko jarnude tan dendagal hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe a yawo a Piindi TV ɗum noon mbaɗano Hassoum Tall saaha foof ine heeɗo walla ine mbiyan ine yeeɓa e kadi mo ganduɗa kanko woni Ousmane Diallo toon to Colobane Hassoum Tall noon toon to lewe naɓe foof e Kanel naɓe fof calminama no fewi Alkassoum Tall noon tigui Alkassoum Tall on calminama dendagal Matam naɓe dendagal no wiyete kadi fuutankoɓe Kanel naɓe fof calminama kono noon Amadou Dara Halayɓe naɓe mbi ko yomi hollit Dara Halayɓe jeeyami wadde noon Dara Halayɓe naɓe fof on calminama juurama dendagal suskanaɓe onon fof ha tinte galle Allah ji Mamadou Moussa Ly joom Dara Halayɓe joom gammu mawɗo kono kadi joom gandal tengtugal ɗum wonno komin gadda noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ha gongol sallahu lamdo jaaɓi Aissata Ndiaye wonno Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heeɗen noon e banggal caméra o